إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة أعدها ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أيها الإخوة والأخوات، أصحاب الفضيلة العلماء، أيها الحضور الكرام، يطيب لي وأنا أمام هذه الوجوه النيرة المباركة المتلألئة بالإيمان، وفي القاعة المعدة للاجتماع ولإلقاء الكلمات، سواء كانت إسلامية أو علمية. أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام عنوان للسلام، والإسلام كله سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل في علاه الذي جمعنا في هذه القاعة في طاعته أن يجمعنا في أعلى جناته، وأن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا ميمونا، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، وأن لا يجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ثم أقدم الشكر الجزيل لإدارة الجامعة لإتاحة الفرصة للاجتماع في هذه القاعة للأنشطة الإسلامية الدعوية. ثم أشكر شكرا لا نهاية له للشباب الذين قاموا بتنظيم هذا اللقاء، وقد بذلوا وذهبوا وأتوا وناشدوا واتصلوا، فجزاهم الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء. ثم أشكر بالأساتذة الذين حضروا هذا اللقاء ليزينوا المجلس ويؤطروه، فجزاهم الله كل خير، وكل الحاضرين والحاضرات موصول شكري إليهم وإليهن، وأسأل الله أن يبارك في الجميع، وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يرزقنا عملا صالحا وعمرا مديدا وأمنا وإيمانا وصحة ومالا وجاها وقضاء لحاجات الدنيا والآخرة. اللهم آمين. هذا الموضوع الذي طرحتموه موضوع شائك جدا، وقد بحث في أكثر من مجامع، في أكثر من مباحث، في أكثر من مجتمعات وجامعات، نظرا للآثار المترتبة عليه سلبا وإيجابا. وكما تعلمون ويعلم الجميع أن الناس بين طرفي النقيض في هذا الموضوع، وهو تعدد الزوجات. طرف يأباه ويحرمه وينبذه ويراه أنه نكد وعذاب وبلاء لا ينبغي الاقتراب منه. وطرف آخر يراه أنه مبارك وميمون ومشروع ومحبب بعجره وبجره، سواء توفرت الشروط أو لم تتوفر، ما دامت الأوطار تقضى بتعدد الزوجات. ولكن هناك واسطة أو وسط. الوسط يرون أن التعدد، نعم، هو الأصل، وأنه مباح ومشروع من الله سبحانه وتعالى ومن رسوله صلى الله عليه وسلم، وقد توارثه المسلمون كابرا عن كابر إلى يومنا هذا، لكن هناك ضوابط وشروط ومقومات لا بد أن تتوفر حتى يقدم الإنسان على التعدد. وإن شاء الله سأتناول الموضوع من خلال نقاط. أول هذه النقاط أن المسلم هو مستسلم. سمي المسلم مسلما لأنه يستسلم لقضاء الله ورسوله، وأنه يقدم تعاليم دينه على كل شيء، على كل قانون وشريعة وأعراف وما إلى ذلك. وثانيا، سأتناول فوائد أو جواز الحكم التعدد وفوائده وشروطه. ثم أخيرا السلبيات الموجودة في التعدد إذا لم تتوفر الشروط. هذا ما أنويه أن أتناوله خلال هذا الموضوع، وأسأل الله أن يسهل وأن يبارك وأن ييسر، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Mi yetti Allahu subhanahu wa ta'ala foti e moƴƴere makko e neema e ɓural e teddungal ko hertinanimmi. Waɗugol lan taw ɓiɗɗo Aadama, hara waɗaali lan kullum, waɗaali lan likkum, waɗaali lan colum. O moƴƴi e an kadi, o waɗimmi ka mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴe, mofte ɓurɗe moƴƴude e moftaali ɗin fow. O moƴƴori e an waɗugol lan julɗo hakkunde julɓe. O moƴƴori an neemaaji heewuɗi, limugol anndataa ittiri majji. O torii mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo ɓeydu neemaaji ɗin, o duumina ɗi, o arsikammi kadi waawugol yettugol ɗi, jarna mo e hoore majji. Haray si ɗum feƴƴii, en weltanike université on ɗo, wonɓe ka hoore université ɗo ɓen, fewjooɓe ɓen fewndo ɗo, ɓe newnugol ɗi activité ji yowondirɗi e lislaamu e noddangol lislaamu waɗee ka nder université ga e o salle ɗo ka tawata ko salle fii gannde e fii piiji fow wona e yewteede ɗo, tawa lislaamu kadi heɓay ɗo geɓal yewtee ɗo. Mi jarna, mi weltano ɓe sukaaɓe wakkiliiɓe mooɓindirgol en ɗo, tummbindira, yewta, taho, toro, waɗa ñalaande, nodda yimɓe, publicité, ƴawra, jolda. Torike Allah, yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude, yo Allah okkor en sifa maɓɓe buy. Karamokooɓe seeniiɓe ɗo ɓen, fii cuɗugol nde toolannde meɗen, hiɓe jarna, hiɓe weltana. Onon seeniiɓe ɓen ɗo fow, duhiiɓe, suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, on fof hiɗon jarna, hiɗon weltana, ko noddaandu Allah nootiɗon. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu okkor en ko o fodi kon, mooɓondirooɓe fii makko, janto innde makko, ɓe tawata malaa'ika ɓen aray heta ɗum, yurmeende Allah nden saajay e hoore muɗum, Allah jantoto ɓe ka mala'ul a'la dow. Yo Allah waɗu en ɗum. Awa, wonɓe ka presse ɗo kadi humpitayɓe ɓen, jogiiɓe koye yonnorkoy, wonɓe e tokkindirde hakkunde tawa ɓen e ɓe alaa ɗon ɓen, ɓee ɗo kadi hino jarna, no weltana. Hannde golle ko ɓe woni e waɗde kon no mawni moƴƴi, no gasa wonno, joddi ɓe heɓay ɓuri ko wonɓe e waɗude golle ɗen tigi tigi woni e waɗde kon. Ɓay Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, "Addallu alal khayri ka fa'ilihi", tindinɗo moƴƴere nden, si tawii mo o tindini on waɗi moƴƴere nden, haray o heɓay baraaji wa waɗuɗo on. Jooni non kamɓe ɗo, ɓe tindini moƴƴere nden, ɓe tindina ɗum kadi yimɓe buy. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsuku en fof laɓɓinangol mo dewe ɗen. Yo en tori mo yo jaɓan en, sabu ko himmi kon ko jaɓanegol ngol. Wonaa gollugol ngol tun. Allah subhanahu wa ta'ala ko so jaɓanii ma. Ko neeɓuɗaa waɗde, si o jaɓaali, haray no wayi wa si a waɗaali. Ɗen anndi goɗɗo ari juuli yeeso Nelaaɗo julde. O gayni, o ari, o salmini Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki, "Yilto juula, a juulaali." Yani ɓay jaɓaaka, no wayi wa si waɗaaka. Yo Allah jaɓan en. Nde toɓɓere nde ɓe yewti ɗo, ye en yewtu fii muɗum ɗo, ye en ɓeydu anndintinde jamaa on. Ko yewtere yewtaande fii mum gila neeɓi, yewtaa e tummbondire fow, mooɓondiraa aduna fow, mooɓondiri fii muɗum. Ɗum ko fii ƴettugol, gorko o ƴettugol sonnaaɓe buy, sonnaaɓe ɗiɗo, maa tato, maa nayo. Ɗum ɗo no wayi wa yilmutugol ñaaki. Wonaa ko weli wowlude, woɓɓe yiɗaa nande ɗum, wayta yo ɓe nanu innde mayde, kono wota ɓe nanu ɗum few. Arabu ɓe jogii misal, ɓe inni wo goɗɗo ari tawi gorko no piya ɓeyngu muɗum. Moƴƴi. Piya mo piggal musungal. O inni, "Hey ko an, accu piigol o, accu piigol o ngal piggal. Rewɓe naani piyirte. Debbo ko debbo piyirte." O wi, "Honno wiɗa?" Ɓeyngu makko inni, "Hey, jokke ko piyoton tertoɗon o, o ko feetuɗo ni." O anndi ɓen ɗon ɓe yiɗaa sifa ɗum ɗon wowle few ka. Sonnaajo kala sonnaajo si ari, Allah waɗi o heɓi place e juuɗe gorko, tawi moyenji no woodi seeɗa. Allah waɗi otowal no woodi personnel. Suudu climatisant no woodi. Ko kanko darnani hoore makko, wonaa wonde makko e location o woni. Awa, e tawata ko ittirte kooƴe, ko soƴƴirte no tekki seeɗa. Oɗo sago muɗum na yen wowlu ko wonde nge wowlude ɗo hannde few. Wonaa fii yo debbo ɗimmo yo wowle fii muɗum, ɗum ɗon kan no harmi few, ɗum ɗon fijirtaake fes ka makko ɗon kanko. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓe na fow non goy. Jooni non, ko haqiiqaaji woni toon, ɗin haqiiqaaji wonɗe nge yewtude ɗo. Al haqaa'iq, ɓe wi inkaarul haqaa'iq min al balaaqiq. Haqiiqa ko woni tigi tigi réalité, yeddugol ɗum, wi'a ɗum alaa, ɗum ko albalaawu, ko musiba non. Sabu na fii a wii alaa, hatta a hino woodi. Honɗum adii taho? Ko artuɗen yewtude wonde al muslim yastaslimu li ahkamillahi. Enen ko en julɓe. En suɓike diina lislaamu yo wonu diina meɗen. Wa man yabtaghi ghayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Inna ad-diina inda Allahi al islamu. Kala ɗaɓɓirɗo rewirgol Allah hannde kadi, ɓaawo lislaamu on ari, o ɗaɓɓi rewirgol Allah diina wokka goo haranaa lislaam, Allah jaɓantaa mo. Laakhara wonay perduɗo. Ko woni diina ka Allah wo, hannde kadi ɓaawo lislaamu ari, ko lislaamu on tun. En jaɓi ko en julɓe. Honno julɗo haani wonde, haani wa'ude? En adda e aayeeji seeɗa hollayɗe wonde hii, sa woni julɗo, hannde kadi a jeyaa hoore ma. Wonaa faale jokkataa, wonaa mbelaaɗe, mbeleeɗe, wonaa intérêtji ma jokkataa. Si tawi ɗum luutondiri e ko Allah e Nelaaɗo addi kon ka lislaam. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Innama kana qawla al-mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma baynahum an yaqulu sami'na wa ata'na." Anndu konngol julɗo ko woni wo konngol julɗo. Si tawi julɗo on noddaama faade e Allaahu on e Nelaaɗo Allah on, yo ɓe ñaawan mo. Ko ɓe ñaawi wo e hoore makko, ko yo wi, "Sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun." O wi, ko yo wi, "Mi jaɓi, mi ɗoftike, mi lappi daande, mi weltori." Ko ɓe woni malaaɓe ɓen. Sa yahi ka ñaawoore, An ko yaa weeɓutu hujja ma on. E no faalaɗaa no ñaawiree non, e no tanƴinoɗaa ko ɗum ɗon woni goonga. Ko ñaawoowo o ñaawata kon, ko tuma o ñaawi wo si anndaa. Konngol julɗo, si innaama ko ɗum ɗo Allah wi'i, ɗum ɗo Allah no dagini, ɗum ɗo Allah no harmini, ɗum ɗo Nelaaɗo no haɗi, ɗum ɗo Nelaaɗo no yamiri, ko yowi sami'na wa ata'na, men nani, men ɗoftike. Aya ɗimmo on, "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Haananaa julɗo, woni gorko, woni suddiiɗo, nde Allah e Nelaaɗo ñaawata huunde haa gayna, inna ɗum ɗo no dagii, maa ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo no moƴƴi, maa ɗum ɗo no boni, on tigi inna min haa mi ndaara, min kan lan jogii ton feere, min do min ɗum hawranaa lan, min naani mi yi'iri, ɗum alaa ton few. Nelaaɗo men, ko addani en kon fow, o wi'i en waɗu ko nafoore wonani en ton, ko imma jooni ma janngo. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu." Ko Nelaaɗo addani on kon jaɓee, ko Nelaaɗo haɗi on kon accee. Jooni, gorko o faalaama jombude ɗimmo, innen condition ji ɗin fof no timmi. Mo waawi jogitaade o debbo arano e debbo ɗimmo on, ɓe fof maɓɓe jonnita ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin, ka mbalndi, ka ñaamete, ka hoɗingol, ka holtingol, ka ñawndugol, e laabuddaaji ɗin fof himo waawi. Sonnaajo makko arano inna ɗum ɗon watta, daande nden tette bugee. So hiɓɓindiri leydi ndin e kammu ngun, ɗum ɗon watta few. Si himo naatira ɗaa, miɗo yaltira ɗaa. Tayib. Gorko on, o lettora ɗum haa fii heɓugol sonnaajo janano, ko yette soojo gooto gaynantaa mo. Faale on no ɗuuɗi. O gerto, o muñño ɗon, o ɓoylondira ɗon haa faale foola mo. O yahana rewɓe jananɓe ɓen, ɓay no ɗuuɗi, lellata, no woni ka faalaɗaa o, woɓɓe okkitiray ni tun, hay na ko sadaka watta. O yaha o waɗoya ɗon ko boni. Ɓe ɗiɗo, o gorko e ɓeyngu mum, ɓe daroyo yeeso Allah. Sikkuɗo on sonnaajo on ko ni tun o yaltirta ɗon. Ko goonga, ɗum ɗon newnanaa gorko on yo waɗu zinaagoy few. Wota yette so ɓe nan ɗum ɗon, ɓe inna jooni, a, ɓa de docteur ɓe maaki si on tigi ɓeyngu makko jaɓaali, jooni hara yo on tigi ɗumantinno, ɗumantinno. La. Kono o sonnaajo ɗo, o darti ñaawoore Allah nden, Allah wi no dagi yo waɗu, sonnaajo o wi watta. O yeddi Allah e Nelaaɗo ka. O yeddi Allah e Nelaaɗo. Se ndaariri e ndarɗe hara, wonaa ndarɗe ɓeya to ndaaruɗen ko gite nunɗal. En taway hino ɗi haqiiqaaji ɗo. Rewɓe ɓen ka ɗuuɗugol hiɓe ɓuri worɓe ɓen ɗuuɗude. Ɗum biduni shak. Hay leyɗe ka tawata worɓe no ɗuuɗi ton haa si ndaaraama taway sonnaaɓe ɓen no ɓuri worɓe ɓen ɗuuɗude ka limoore. No woodi nokkeeli goo sonnaaɓe ɓen no sowi worɓe ɓen imma nde wootere maa laawi ɗiɗi. Si tawii en ƴettii qaanuun, luwaa wiiɗo jooni gooto yonay gooto. Gorko kala ƴettii sonnaajo gooto. Luttoyi miliyon sonnaaɓe. Ɓe mara moodi few, ɓe heɓaali hay gooto ko ara inna assalamu aleykum. Tanƴin ɗon ɓen ɗon ɓe wuurirayno haa ñande ɓe maayi, hara ɓe yahanaali gorko janano, ma gorko janano aranaali ɓe. Han? Tayib. Jooni, ka qaida, qawaid al-fiqh al-islami, min qawaid al-sharia, annahu yurtakabu akhaffu dararayni bi tahashi a'lahuma. Si boneeji woni ɗiɗi, njano e tosoko, tawi ko bee goɗɗo e majji ƴettee, ko tosoko on ƴettetee, accee ɗon ɓurɗo mawnude on. Ka. Jooni kamɓe wiiɓe yo on tigi ƴettu debbo gooto pet, kono noon luttuɓe ɓen o keeranaaka ka yo jokku toon haa ka ɓernde makko ɓuttoyi wo. Mo waawi njaatoyaade njowo, njeego, njeɗɗo, 10, yo taw tun hiɓe haaldi fotti. Kanko e ɓen toon. Si ko lislaamu ndaarirɗen, on bone ɗon, o ƴettugol debbo gooto, o yaha o jeenidoya e rewɓe njowo, njeego, njeɗɗo, 10, 30. E o ƴettugol debbo goo, o watta e o debbo makko ɗa, ŋuy ŋay seeɗa wonoya hakkunde maɓɓe. Ko bone hombo e majji ka lislaamu ɓuri foygitaade? Hein? Miɗo anndi sonnaaɓe buy no wullitoo ɗo e an, sabu moodi maɓɓe no haylaade. Ɓe inna min mi inni mo yo njombu. Mi inni ma njombu, ɗon no dagani ma. Kono mi jaɓataa yahana rewɓe jananɓe ɓen. Ɓe inna o ñalloyay gollude, o arta, so hewti ɗo mo yaade ka salon, himo connectaade, yewtida e worɓe jananɓe. Min no mo yo njombu haa mi ronki. Wallahi ɗin konnguɗi no hewtanmi laawi bus. Biduni shak, enen ka lislaam, zina on ko huunde harmunde. Jooni noon, nafooreeji wonɗi e ƴettugol sonnaaɓe buy. Cheikh Abdul Aziz bun Baz rahmatullahi alayhi, o lanndano ene ɗum ko dagii ɗum, kaa ko harmu ɗum, kaa ko añaa ɗum. O addi konngol, o inni, "Huwa ibada." O wi, "Njombugol rewɓe buy ko dewal." O addi seede ko dewal. O wi seede ko dewal, ko ɗum Nelaaɗo wanno. Nelaaɗo watta sinaa ko ɓuri moƴƴude. Ko pellet, ko faalaɗaa moƴƴere wo, ko faalaɗaa moƴƴere. Ko encourage ɗaa e moƴƴere wo, Nelaaɗo no ɓurma. O addi, o inni ɗum ɗon kadi fanɗinay sontugol sonnaaɓe ɓen, sonnaaɓe sontuɓe ɓe mara moodi, jooɗiiɓe e nder cuuɗi. No faalaa moodi haa no faɗɗaa no yoodoo. Ɗum ɗon, si on tigi ƴetti jooni, gooto ƴetti, ɗiɗo ƴetti, tato ƴetti, nayo, haray ɗuytike. O wi'i, "La'allahu yurzaqu dhurriyatan salihatan min athaniya." O wi'i, no waawi hara o debbo arano hara o jiidanooki, ma ɓen ɓe o jiidi ko ɓiɓɓe bandi. Allah okkoroya mo ka debbo ɗimmo, ɓiɓɓe moƴƴuɓe, ɓiɓɓe hulayɓe Allah, ɓiɓɓe karamokooɓe, ɓiɓɓe cadreɓe, ɓiɓɓe heɓoyooɓe jawdi, ɓiɓɓe nafayɓe. O wi'i ɗum fof no nder ton. O wi'i, ko non yuqawwi al alaqa al ijtimaiya. O wi'i no ɓeyda kadi dolninde jogondirgol relationji social ɗin. Jooni si hay ko esiraawo gooto marnoɗaa, suudu wooturu, so a ƴettoyiɗaa, a ƴettoyiɗaa, jooni a heɓii cuuɗi tati, nayi. Jooni kala ka haaju yaniɗaa, a tawete. Ɓen ɗon kadi ɓe aray, ɓe addoray, a naɓay, a naɓoray, a yahay, a naɓoray, a waɗay, a waɗay. Aray no anndaa jogondiral ngal ɓeydike, huuwondiral ngal ɓeydike, weldiɓɓe ɓeydike, naɓidaaɓe ɓeydike. Mo linti non piiji buy. Almuhim, si en arii ka nafoore ƴettugol sonnaaɓe buy, Wonande ɓe shartiiji mum timmi, ɓen wonde nge wowlude ɗo. En wowlu e shartiiji ɗi yeeso. Nafoore aranere nden ko jaɓangol Allah e Nelaaɗo, ɗoftagol Allah e Nelaaɗo. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu." O wi, "Rese sonnaaɓe laaɓanɓe on dagani on ɓen." O wi ɗiɗo, ko ɗon o fuɗɗori. Ko ɗum woni ɓe inni al aslu fil islami at ta'addudu. Lasili on ka l'islam ko ƴettugol buy. Ko si on tigi tawoyi ko taafu, inni awa haa ɗo e gooto. Allah wi ƴette sonnaaɓe laaɓanɓe on ɓen ɗiɗo. Maa ɗum, si ɗum ɗon yonata, waɗon tato. Maa ɗum, si tawi hay ɗon kadi haaji on gasaali, watton nayo. O wi, so on anndi non on nunɗata hakkunde maɓɓe, ay taafu on. Jooni haa ɗo e gooto. Ko ɗon woni anngal tooñugol ngol. Oo ɗo ƴettuɗo ɗiɗo, maa tato, maa nayo, o jaɓi yamiroore Allah nden, ko yamiroore. Aqallu ma yuhmalu al amru inda al usuliyin ala nadb. Koy fankihu, rese, ko yamiroore. Usuliyankooɓe ɓen inno ko ɓuri fanɗude kon yamiroore nden, ko naɓete e mum ko rerɗingol. Si wonaali farilla kan, kono wonay rerɗingol. Goɗɗo no wi'ee Ghilan, o ari, o naati ka l'islam, tawi mo jogii sonnaaɓe 10. O wi'i Nelaaɗo, "Aslamtu wa tahti ashru niswatin." Qala lahu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, "Ikhtar minhunna arba'an wa farik sa'irahunna." O wi'i, "Miɗo mari sonnaaɓe 10 dey, mi naati non ka l'islam." Laaɗo maaki, "E nder ɓen ɗon 10, suɓo ɗon nayo ɓuranɓe ma wo, luttuɓe ɓen fof accutu ɓe." O wi'aano ƴettu gooto tun, accita luttuɓe ɓen. O inni ƴettu nayo, suɓo nayo, luttuɓe ɓen accita ɓe. No fanɗi e yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ka sahaabaaɓe, ka taabi'iina en, ka taabi taabi'iina en, ka a'immal arba'a, ka kummaluuɓe mokobaaɓe ɓen, ka waliyaaɓe meɗen, ka mawɓe meɗen, anndaaɓe, anndiraaɓe teddungal e koohankaagal e diina e reenaare e hiwaare, no fanɗi ka yi'ata tawa ko gooto pette on tigi yettuno sonnaajo gooto. On fof miijitee. Karhan ka. Qabla an ta'tiya fikratu tawhid. Ado idée argol wonde ɓernde senndataako, a waawataa ƴettugol rewɓe ɗiɗo, ɓe fow ɓe fota ka ɓernde ma, ɓe fow waɗaani, ɓe waɗaani, ɗum non hattu e gooto. Gooto yoni gooto. Ado ɗum, hari enen ngurndan men ɗan ko non woniri ka. Lorra ɗuuɗaano e mum, anndi nafa e lorra ko ko wondi. No fanɗi ka tawata ko nafa tun woni to lorra alaa, maa ko lorra tun nafa alaa. Ko kanji ɗiɗi haray no jillondiri, waɗee non muwazana, peesindiren, peesindiren, ndaaren ko honɗum e muɗum ɓuri mawnude. Si tawii ko lorra kan ɓuri mawnude, acciten, si ko nafa kan ɓuri mawnude, ƴetten, muññoɗen lorra kan. No jeyaa e nafooreeji ƴettugol buy, heɓugol zurriyaaji buy. Ko heewi kon, no woodi sonnaaɓe go yara ko sonnaajo gooto, o jibina wano 14. Population, ɓuri ɓe jamaa iwtiri ɓe ɓaawo mum. E anndi mo jamaa buy buy iwtiri ɓaawo mum, wo haray mo jogii doole. No jeyaa e nafooreeji wonɗi e mum ɗin, ishba'u raghba, huntugol haaju mum, faaleeji mum. No woodi woɓɓe ɓe jogii ko wiyetee shabaq, shabaqun, sha, naa mo sabagun, sha, shabaqun. Honno woni shabaq? Ko faale feƴƴito, faale rewɓe haa feƴƴiti. No Allah tagiri yimɓe noon no ɓurni ndinni. No woodi woɓɓe debbo gooto gaynanta ɗum few. Ko waɗi waawata sowde. Jooro biigal alaa toon. Hannde, awa, ko faɗɗi janngo kadi. Awa, ko faɗɗiti janngo maa ko yontere hannde. E hiɗen anndi le sonnaajo on, ta'tiha umurun wa halat la yumkin an ya'tiyaha zawjuha. Sonnaajo on no annda alhaaliiji no hewtitoo mo tawa e moodi makko waawataa mo ɓattaare ɗon fii dakumitagol e makko. Min dhalika alhayd wan nifas wa fi ba'di halati alhamli, wal marad was safar wal ghadab ahyanan. Piiji jeego ɗi mi annditi ɗin tawo. Sonnaajo, si tawi mo wondi e ƴiiƴam fiilayeeru, ɗagaka ko yiida e makko e ndaɗɗudi. Ɗum no hewto sonnaajo on ka. Si yette so jon tawi waawata muññaade ɗon, honno o watta? Si tawi mo jibini o laaɓaali tawo, ɗon kadi dagaaki ka moodi makko yiida e makko. O jibini o laaɓi, kono fewndo ɗon taw o lannaali sellutude, fewndo ɗon o townata, o taaganaaka. Ɗon kadi o huntanta moodi makko haaju. E alhaaliiji goo e fewndo reedu, ka o sowi ɗon, no woodi e nokkeeli goo tawata moodi makko yiidata e makko, wonde ka fuɗɗoode reedu, docteur ɓe ne noon, na on yiidu fewndo tana reedu no bonay, ma si hewti ka o jibinta ɗon, e alhaaliiji on, no ɗi annduɗen ɗin. E sonnaajo wonde o nawnay, tawa fewndo ɗon ko hoore makko o hilni, ko yaa naɓugol mo ko labtaane. E wonde haray o alaa ɗon, o heɓay haajuuji ka musidal. Meɗen yaade ɗo haray Dennabo, ko toon mi waaloyta, men defoyay, mi waɗay ni, mi wattitiray ni. No ara e alhaaliiji mone, ene mi sali. Min sa tuggina fii ɗum, naa ko sikkuɗaa kon. Mino yo aduna ɗo complet basa Bamako ɗo addaali haa jooni. Tanki ɗum araali ɗo, sa tuggilan ɗo, wonaa ko sikkuɗaa kon. Salo few. No ara alhaaliiji go ronkere. E moodi min miɗo ko Madina mi ñalloyi, miɗo wodi kote kote, miɗo tampi ɗum. Fen ɗo mi naaɗo mi yelli, wallahi, ɓaawa fof no muusa, miɗo ɓiƴi e taxi, miɗo waɗi, miɗo wattirni. Bi maana alhaaliiji haɗayɗi gorko yiida e ɓeyngu mum ɗin, ɗin no ara, wonde ara eɗi jokkondiri, wonde ara eɗi ɗuuɗi. Si tawi noon imo jogii shabaq, faale feƴƴutuɗo, huɓɓi, alaa ka ɗannine ɗon, honno o watta? Si tawi na kulol Allah, kala ka o anndi ka ɗanniniroyte, o ɗanniniroyay toon. Ɗum ɗo ko waaqi, ko huunde, ko en fof annduɗen ka. Alhaaliiji hewtooɗi sonnaajo, tawa fewndo ɗon, moodi makko waawataa yiidude e makko, si tawi moodi makko na muññiiɗo, haray no hulɓini haa tange yawtu keerol ngol. Idan, ɗo si tawi Allah walli, watta addudu imo jogii sonnaajo goɗɗo goo, haray si tawi woni ko sonnaajo on o nawnu koye nayo Allah o ndikkine bimbi naɓete ka labtaani, inchallah, yaade ka ɗa mi waaloya toon, ɓay anga sella foti. Si tawi sonnaajo on sali, alhamdulillahi, sariije ɗen fof si raɗike, honno baape ɗen fof si raɗike sari, aray ko kayre rondi yiite, sina ɗum baape go inna ar sora ga yandi. Ɗum ɗo ko huunde waaqi, ko huunde nde annduɗen. Wi'ugol gooto hattay e gooto no jeyaa e ko woni e saakutude zinaaji ɗin hakkunde communautéji ɗin. Wattane fondo ko wonɗen e wowlude ko al hukmu lil ghalibi wa nadiru la hukma lahu. Noppi ɗin e heɗiteeɗi moƴƴi. Wonaa wondema si en wi'i jooni mo bee yo njombu tato maa nayo maa ɗiɗo, wonde haray ɓen njombuɓe ɗum ɓe watta zina. No woodi wonɓe accude rewɓe mum nayo yaha waɗa zina. No woodi wonɓe accude tato yaha. No woodi wonɓe accude ɗiɗo. No woodi jogiiɓe gooto ɓe waɗata zina. Ko wonde nge wowlude ko, ko ɓuri ɗuuɗde kon. Ko ɓuri fande kon ƴettataake. Ko ɓuri ɗuuɗde kon ƴettete. No jeyaa e nafooreeji kadi, e jombugol buy, fii kala sonnaaɓe ɓen fayda ɗon ɓe dakoraa ɗum buy. Heɓugol wallindirteeɗo ka golle, ka nder suudu, ɓe innano ɓe ronkataa goy few. Kono ko pellet wonde on tigi ronkay. Wonde on tigi nawnay tawa o waawataa defude. Gorko on aroya no ko noon, e min kay on ɗon ɗo mi nawni miɗo waali, mi immaaki ka accuno miɗo waali ɗo mi immaaki ɗo. E ko noon watte mi jaka mi anndaali, mi sooda ka restaurant to mi ara. Ka wuppugol conci, ka lootugol suudu, ka defugol, e alhaaliiji laabuddaaji ɗi tawata ko bee sonnaajo daroo waɗa. Si tawii wonii ko sonnaajo gooto, tawi ella on heɓii mo o alaa ɗon, maa o nawni, en anndi hara ɗen ɗon golle paani ka. O nunnataa? Nunne dey. En wiino julɗo, ko julɗo ko jebbiliiɗo. Ko Alla e Nelaaɗo ñaawi e hoore makko wo, hawri e faale makko, hawri e hawraali e faale makko, o innu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masiru. Ka? Eyo. Nafooreeji wonɗi e jombugol buy ɗin hiɗi ɗuuɗi. En alaa e lintugol ɗi fow ɗoo. Yonii en tun wonde Allah subhanahu wa ta'ala newni, o shar'ini, wallahi, alaa yurmeteeɓe tagoore Allah nden hewti Allahu. Alaa yiɗanɗo en moƴƴere hewti Allahu. Alaa mo yiɗanaa en bone hewti Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka, man arhamu bi ibadillahi min Allahi? La ahad. Sa yi tun o newni, no woodi ko woni ton. Idan, ɗum ɗo ko nafoore goo. E jooni non, shartiiji ɗin, ma innen salbiyat, lorraaji arayɗi ɗin, si on tigi ƴettii buy, tawi shartiiji ɗin timma, kulol Allah ngol no manki. Aaya mo jannguɗen naane on, Allah wi, "Wa in khiftum alla ta'dilu, fa wahidatan aw ma malakat aymanukum." Si on huli anngal nunɗugol, si on ƴettii ɗiɗo maa tato maa nayo, haray hatte e gooto nani. Baata bajji yiɗaa ka aanida. Ɗo, si ko gooto, a alaa wi'ugol a sendi a ɓurni, ko addugol to hino ko heɓi kon. Ka, hino ko heɓi kon, ɗo mi addoroy. O alaa e innude ene to ko waɗuɗo naɓuɗon to, ɗum alaa. Si on tigi nunɗata, nunɗugol ngol shay'un nisbi. Nunɗal hakkunde sonnaaɓe. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam no joginoo sonnaaɓe buy ka. O addayno o senda, si ko ñaamete, si ko conci, kala ko naftorte kon fof o senda, o fonna ter, o inna mo ɓe ƴettu ka faalaa ɗon. Tawa ko munno ƴetta. Ɓe ƴetta. O wi'a, "Allah, ko ɗum ɗo mi jeyi. Ayi, mi fonni, wota a nangitiran ko jeyɗa, min mi jeya." Ɗum ko ɓernde nden. No annda ɓernde, hay ɓiɓɓe maaɗa tawa ko debbo gooto jibinan maa ɓe. Maara ko sonnaajo on tigi, ɓiɓɓe muuɗum, no woodi ɓe tawata ko oɗa ɓiɗɗo, ɓernde makko nden ɓuri yowaade e mum e di oɗa ɓiɗɗo. Gaa, sikke alaa, ko sonnaaɓe ɓen ɓe feppi e piiji ɗin wo, wooday toon ka ɓe ɓurdi, ko tawata ɗum ɗon waɗay haa gorko on tawa ɓernde makko nden, ko o debbo ɗo ɓuri waalaade e mum. Ko watta haa rewɓe ɓurda kon, Goɗɗum ko rewɓe ɓen watta, goɗɗum ko Allah watta. Ko Allah watta kon, ka tagugol, himo ɓurdinni tagudi ndin. Woɓɓe hiɓe laba, ɓe rawni, ɓe juuti, ɓe juuti sukundu, ɓe moori kinal, ɓe rawni ñiiƴe, ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe waɗi ɗum ɗo, ɓe jogi forme. Gorko yiɗo o no faala. Ye, o debbo ɗo kadi ko ere o ko jombaaɗo ni. Ye, moodi makko nanay sa wowli ɗum ɗo a tawri jooni moodi makko no ɓaawɗaa koy. Ɓen no woodi. No woodi woɓɓe goo kadi duna dhalika, ko hewta ɗum. Tawa no hiyo, hiyo. Ɗum no nder ton. Ɗum ɗo ko Allah woni e waɗde. Neɗɗo wiyata Allah waɗan daneejo, waɗan juutuɗo, waɗan raɓɓuɗuɗo, waɗan ɓaleejo, waɗan ɗin ɗo. Ɗum ɗon ko golle Allah. Ko ɗum in al awsafu tardiya. Neɗɗo nanngitirtaake ɗin ɗon. No woodi goɗɗum ɓurdugol ngol ko sonnaaɓe ɓen tigi, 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 ko kamɓe watta. Janngugol ngol, oɗa no janngi, no hunji fayda Qur'aana on fow, oɗa hay Faatiha on ɗanna. No ara, si tawi ko neɗɗo diina, ɓurɗo tinnaade e diina on, hare no ɓurani on tigi, oɗa kadi a halfinaama yo revisane pay koy koy, yo dartane pay koy koy, wonde ko kanko findinta yo immo juula, juulon jemma, wonde sa falji, wonde ko kanko faljitete, sifa ono ɗum. Oɗa noon, ko hay Fatiha on, ko Allah fof andi ko honno no waawi ƴawno o puccu e ɗaggal. Ɗum no waɗa. No ara ka jikkuuji, ɓe fof ɓe janngi, ma ɓe fof ɓe jannga. Oɗa no moƴƴi jikku, no wondi e needi, yennata, ñaaɗata, añana, ko accueillante, ma ka ko honno wiyete. Yani, o waawi jaɓɓaade hoɓɓe, moodi makko ɓen defa, ɓanna, waɗa, no mbirta, no firni, no besi, no laaɓi, no waawi ɓornaade, no andi, no fini, no andi ko honno jaɓɓorta moodi muɗum. I, no waawi si hetti gorko fayda goɗɗo hendataako hannde kadi. Woɓɓe goo ko kerem, ko on ɗum, kerem, min gaynanta on ɓuri ɗum. Woɓɓe goo kadi ko non wayi. Fayda ka moodi mum woni ɗon, alaa ɗon, fof ko gootum. Moose alaa, koose alaa. Ɗum ɗon ko e maɓɓe woni, woɓɓe hara no ñaaɗi, no fiddi, woɓɓe Allah subhanahu wa ta'ala, he Allah, Allah ko hakim. Ko heewi ko mo ɗalataama few. Kono noon kadi okkataama fow. A taway sonnaaɓe goo, telen darnde nden ŋari kin. Ko ka top, ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon neɗɗo faalete. Kono jikku on, si on wondi, ko astaghfirullah. Ko hunduko mettuko, e hoyre, e goɗɗo tutti o, a emba yaade lootoyo. Woɓɓe goo hara ŋari alaa darnde nden ɗumannaaki, kono, machallah, no newi, no muññi, no besi, no beɗɗi. Ayi hino hiyo, hiyo. Sa ndaariri ngo senngoɗaa, inna ay ɓe mi alaa ɓeyngu. Sa ndaariɗaa inna ha, alhamdulillahi, yonti jogito. Ida ko ɗum ɗo ɓuri heewde kon worɓe ɓen, ɓe woni e mahaade e muɗum, ɓe ɓurdindinna sonnaaɓe ɓen. Goɗɗum goo kadi no ton, ka iwa ton. Woɓɓe sonnaaɓe goo no iwi e cuuɗi moyenji no woodi. Fayda, ko ɓen ɗo woni e dankaade famille gorko on. Ɗa anndi on ɗon, on ɗon ko wowli woo, haray ko goonga. On ɗon kañum ko tooñaaɗo tun. He, a tooñu mo. On, miɗo anndi o tooñataa. Ñaawooje yette soɓɓe. Tuma gorko woni e wiigol ɓeyngu mum, o tooñataa. Anndu a yii neɗɗo ooñiiɗo. Alaa mo tooñataa. E enen ɓiɓɓe Aadama ɓen. No waano wiigol, e ngol ɗo, naa kanko tooñi. E ngol ɗo, naa kanko tooñi. Ko wiigol o tooñataa, o, ko oɗa, hey, o no fiddi, no waɗi no, o naa tooñoowo, o min miɗo anndi o. Anndu ko on non woni baataajo. Ɗum ɗon newnantaama, fii ɗum ɗo o tafaadul, ɓurondirgol ɗo. Fii oɗa no ɓuri jikku moƴƴo, maa no ɓuri ŋari, maa no ɓuri beseyaagal, maa no ɓuri wawde dankaade, maa no ɓuri wawde jogitaade moodi mum. Ɗum ɗo fow newnantaama an gorko on, a ɓurdindinnugol hakkunde maɓɓe, haqqeeji maɓɓe ɗin no fota tere e hoore ma. Ko wano non wi'ugol oɗa ko towaaɗo tippa, no wi'retee non. Mi lanndike jooni ɗo jiwɓe goo ɗo, ko on wi'etee towa tippa. Ɓe annda, ko non towa tippa? Na? Towaaɗo tippa. Mo jombaaka hay nde wootere? Jombaaɗo aranal mum kan. Towa tippa, ko hara ko aranal makko ngal o jomba. Ka. E tawɗo hara iwi e dewle buy, ɓee ɗo haqqeeji maɓɓe ɗin no fota. Iwɗo e suudu luxe, wuuruɗo tun, piiji luxeji tun, e iwɗo ka fulawa telimile to, haqqeeji ɗin no fota ter. Sa tawi ɗa waawi wondude e maɓɓe, fotindiraaɓe, bismilla. Sa tawi a waata wondude e maɓɓe, fotindiraaɓe, ko yaa accutu. Salbiyaatji ko woni e mum kon, bi maana ellaaji wonɗi e ƴettugol buy ɗin, ko woni ɓurɓe ɗuuɗde ɓen wonɓe e ƴettude buy, sartiji ɗin ɓe timminaaɗi. A ƴettugol rewɓe ɗiɗo, tawa ko chambre gooto marɗa. An a timminaali sartiji fii ƴettugol rewɓe ɗiɗo. Si tawi ɗa jogi sabak, faale haa feƴƴiti, wallitor hoorugol ngol. Sabu dagaaki yiidugol e sonnaajo tawa oya sonnaajo no ɗon, himo anndi, himo jenti, himo faami ko woni e feƴƴude kon. Ɗum ɗon wonaa ko haani few. Maa tawa alaa ko ñaamee few, dépense alaa fes. Tawa fayda ko debbo be woni e katakatananaade hoore muuɗum. E ko yeeyugol taaɓoy, e jindungol ɗuma, e piiji. No hulɓini haa tawa on tigi yanoy e goɗɗum. O yahoya ɗon haa o yeeya yette sojo, e sojo arma en ka suudu ga, mi yoɓe ga. O waɗa mo piiji bonɗi. Ɗum no waɗde haa, no waɗde, no wattade kadi. Idan, yo taw hara on tigi no taagana wondugol e maɓɓe, kamɓe ɗiɗo, mo jogii dépense maɓɓe, mo jogii koltu maɓɓe, e ko ɓe ñawndora, ka ɓe hoɗa, himo taagana huntangol haaju maɓɓe on ka danki. Ka huntugol haaju ka danki ɗo e ɗi vitaminji wondi fewndo ɗo e alhaaliiji telefonji e poco pacaare. Ɗo sonnaaɓe buy no wullitaade, bar no tortaade hoore muɗum e juuɗe moodi muɗum, tawa ko ɗum ɗo woni sabu on, na angal ko ñaame, na angal ko ɓorne, na angal ka hoɗe. Kono e hettugol haqqe mum on hara kono faalirte non, alaa e timmude e juuɗe moodi muɗum. Imma moodi mum no voyageude tun, ma, yani, ngorgu ngun, doole ɗen ɗuytinoke seeɗa. En tout cas, ɗo, charte fii on tigi ƴettu buy, ko yo taw hara mo waawi dankaade buy. Si mo mari feere dankagol, ko ɓuri moƴƴude, ko taw on tigi hattu e gooto. Rewɓe jooɗoo haa cuuɗi heewa, tawa gorko alaa ko njomba ɗum. Si on tigi o anndi o nunɗataa, yo hattu e gooto. O mara taaga, yo hattu ka taaga makko o woni ɗon. Ñande taaga makko on ɓeydi wo, nde ñande hara himo waawi ɓeydude kadi. Haray ɗum ɗo, ɗum ɗo woni ko mi annditi kon e nafooreeji wonɗi e ƴettugol buy, e lorraaji kadi wonɗi e nder muuɗum, no annda, e kuccu kacca waɗay nder ton hakkunde siiniraaɓe. Hay fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam waɗiino. Neene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, o hibbi ñiiri, ɗi siina makko neldi Nelaaɗo e hoɓɓe muuɗum. Sabu siinerayaagal waɗi, si waɗi ka Nelaaɗo be waɗa kama. Sa ƴetti rewɓe buy be muññoɗaa. No moƴƴi si a mari feere, hoɗinaa mo be feere. heɓa no mantora. Sa yahi to o innima ton ton, accutu mi wala ɗo awa ka salon. Wala ka salon ara, no, hanki alhamdulillahi, no, vraiment. Batti aden ko rewɓe ɗo ƴetti. O yaga nge ɓernde mum ni, i o waɗi ko mi, abbo min kadi mi wakkilo. Ka yaɗa ɗa marsali wo yaha mantoɗa ɗa. Kono noon si ɓe fof ɓe renidiri, ɗon ara ala ka mante. Ko ɗum waɗi, Arabu ɓen kamɓe ɓe, si ɓe ƴetta e ɗiɗo, ɓe wattaɓe nokku goto. Non seulement ko ɓe hiri kon no ɗuuɗi ha feƴƴiti, kono fii yo ɓe heɓu kadi no ɓe mantora, ɓe na, oɗa, he, no hanki ko biftek ko mi tawi ɗon kon. Allahu akbar. Miɗo ñaami hay fewndo lutti be mi tuutu. Ara on tino wela ha no lellitori Allah. Idan, be on tigi muñño, o wona muññiɗo, o wona hulɗo Allah. Wota o ndaaru ɗi awsafu tardiya ɗi wiɗen ɗa, fi oɗa mo ɓawli, mo raɓɓiɗi, mo waɗini, mo waɗini, ta on yo andu ko dewgal sunna e farilla, ko ɗum addi mo ɗon, ko jikke o okkira, yo jogo, o danko, o anda haqqeji ɗin yeeso Allah fof no fota. Allah no kambani nelaɗo e konngol nelaɗo makko on, mo kambani son e gorko ƴettowo rewɓe ɗiɗo, oñora sengo wo to acca ngoya. O inni, "Man lahu zawjatani famala ila ihdahunna yati yawmal qiyamati wa shi'uhu ma'ilun," aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maaki mo no mari sonnaɓe ɗiɗo, o oñori ngoya sengo. Tawi ko ɗon tun o ɗojjirta, ko ɗon tun kaftaneji ɗi wengirte, fayda ko ɗon tun faalaɗo mo yiide o ko, a yahay ko ka hajja kaari en, ko ɗon son taway ɓe. O acciri oya toon, o accidi-mo fayda e hoore makko. Ɗum no heewi hannde, no heewi tew e nder communauté men on. Wallahi. Laaɗo maaki ñande darngal o aray tawa mo paralyse sengo goo ala, ko sengo woto woodi. Ɗum noon yon tigi watta yila o hula Allah. Moƴƴi o senda haqqeji ɗin, o toro yaafuye. Konnguɗi moƴƴi ɗin, ɗi moƴƴinay ko golle bonɗe bonnuno. Fayda tuma hawre ari wo, andu ko konnguɗi ɗin wona ka kuuɗe. A waɗa goɗɗo ko boni, wowlama konngol moƴƴol, wowlama konngol moƴƴol, o inna o gasi mi yaafike. Tentini sonnaɓe ɓen, hiɓe heewi yaafagol. Si ɓerɗe immike fewndo ɗon on, hara nge huɓɓi ko yiite geenal. Ñaw. Kono wone seeɗa tun, min, hey, min on andi, ɓay min faalaka haɓen. Ɓay on, kono on yii ko waɗɗon mi ɗo ko, ɓe fuɗɗo wullude. Wallahi, so mari, tawi seeɗa ni tun haray gasi. Ka o wulli o andu tension on cippike. Eto tun ha o wulla. Jokko ɗon ha, ka o wulli o haray lanni, haray tension on lanni cippade. Idan, ƴettugol en fow ko yen jaɓu, enen julɓe ɓen, wonde no dagi ƴettugol rewɓe ha nayo. Ta yette so on feƴƴi nayo dey, ha nayo. Ɗum ko yo sonna ɓen yo ɓe jaɓu ɗum, yo ɓe ittu e haqqille maɓɓe ideji hirnangeji ɗin, wonde ɓernde sendatako, si on tigi ƴetti ɗiɗo, haray ɓernde makko nden ko e goto woni, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗa. Ko Allah subhanahu wa ta'ala o wi goy, "Walan tastati'u an ta'dilu bayna nisa'i walaw harastum, fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa." O wi on wawata fonnugol rewɓe mon ɓen ter. Ɗum wiyete ter. On wawata. Kono noon, "Fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa." Wi hay si a yiɗi fonnugol sonna e ma ɓen, a wawata fonnugol fes. Ko waɗi wonde goɗɗo waɗoyay toon ko tawata mettete ha inna. Non, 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 ɗum ɗo joni, oɗo mi waɗantamo ɗum ɗo few. Kono ta accitirmo wasi tawi o ala moodi. O wona wengiɗo. Hino na o ala heɓude e ma ko o heɓata, ko debbo hani heɓude e moodi mum kon. O wona kadi mo jombaka sakko goɗɗo adda haɓɓere goro. No satti, ɗum no heewi ka cuuɗi. No woy wonɓe woɗade ɗo ɓeygu muɗum duuɓi 2, duuɓi 3. Ɓay kanko mo woodi ka o heɓa. Sina ɗum miɗo felliti. A, mbahiyata haɓɓaki de. Si on tigi ni jogo mi jogike, yahay ha négociation aroya joni. Yo yimɓe yo ɓe hulu Allah, sonnaaɓe marɓe siinaaɓe yo ɓe hulu Allah. Ɓe eto ɓe siina, siina maɓɓe, ta ɓe siinu moodi maɓɓe. Ɓurɓe ɗuɗde ɓen non e onon sonnaaɓe ɓen, si wonaa onon wonɓe ɗo ɓen. On tigi ko moodi mum siinata, wonaa siinaa mum. Ɗum ko ɗayre. Si tawi moodi ma waɗanoyi siina ma goɗɗum, moƴƴereeji ɗi o waɗanaali ma, wonaa yo arayna, aha, an waɗi ɗum, ara cippal ɗo. Hara mi yiitaaki on ɗo. En huuwondiray min kadi. Si Allahu jaɓi. E to miijoɗaa ko honɗum siina ma waɗi, waɗani moodi ma, moodi mum, haa moodi ma, moodi mooɗon waɗani mo ɗum. Etoɗaa no gasa wonno, ko biftee ko waɗani mo, no gasa o, kanko o paranto mo, no gasa o waɗay ɗum, no gasa o waɗa ɗum. An kadi etoɗaa no waɗa ɗum, ma ɓuri ɗum. O artay jooni. Kono si oya werni, an a raɗike, hara yeyi. Ka, idan haray ɗum ɗo ko en jaɓu, ɗum ɗo ko koddori e Allah, ko ni Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri, ko ɗum ɗo kadi moƴƴani jama on. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah moƴƴinan en ɗi hoɗooli meɗen, okkora en ɓuttu ɓernde. Ɗum ɗo fop ko hombirten, ko honɗum ɓuttinta hoɗo. Wonaa njombugol gooto, wonaa njombugol buy, ko ɓuttinta hoɗo ngon wo, ko gomɗingol koddoreeji Allah ɗin, gomɗina Allah, jaɓa yamiroore Allah, hebbina muñal. Ɗum ɗo pet. Si ko a sonnaajo gooto, a muññaaki yamirooji Allah e ko Allah haɗi, a hakkitande ma alaa, wallahi a ɓuttintaaka hoɗo ma. Ñande o hakkunde an e moodi ma ko ñooña. Si on woni buy kadi wano non. Kono si on woni muññiiɓe, ko ɗum ɗo Allah hoddiri. Ɗum ɗo ko Allah windanimmi kon e moƴƴere, pellet mi heɓay. Kaari ɗalataa lan. Wona siina waawi sakkaade ɗum, wona neene siina waawi sakkaade ɗum, wona baaba gooto waawi sakkaade ɗum. Ko Allah windanno ma kon, wallahi a heɓay. Ko o windaano a heɓay kon, goɗɗo waawataa ma wallude heɓa. A gomɗini ɗum, a yondinike ɗum, haray gasi. Kono wasi Imaamu Shaafi'i o wi, "Wa man kana dha qalbin qanu'in, idha ma kunta, aw idha ma kunta dha qalbin qanu'in, fa anta wa maliku dunya sawa'un." Si Allah arsikiima ɓernde yondiniinde, honno woni ɓernde yondiniinde? Ko jaɓunde beru ko Allah okkori ɗum kon, tawi ɗum ɗon no heewi ka ɓernde, no yoni. O wi an e marɗo ko woni ka annagaa kon fof hiɗon fota. Si ɓernde nden yondinaaki, si a jonnaama aduna on fof, a innay watte laakhara on kadi, sinaa non haray ɓernde nden ɓuttaali. Yondinaare nden, anndugol ko heɓaaki hannde kon, no waawi heɓaade janngo. Maa ɗum heɓino hanki. Maa ɗum ɓay Allah hoddiraali, ko ɗum haɗi mi heɓa. Si a torike hannde moodi ma, e hannde lan faala basen Bamako o. Non, non, mi watta. Mi naata e ɗum few, few, few. A annda no woodi ko mi jokki. Na a anndi ordonnance ko mi yoɓi hanki kon. Mi wi, "E, accane lan hakke." Laari mi annda, mi eggitiiɗo few. Sinaa ɗum anndi fewndo, na fewndo mi toroto on ɗum. E, yaafe lan. Miɗo maapani on, miɗo aanani on. Ngol konngol ɗon, ka ɓernde. Ñande o heɓoy coggu basen Bamako o, o adday. Kono so min miɗo anndi koy, miɗo anndi ngayngu an ngun. Kere oya kan heɓaano, kere ɗo wani kan waɗaano gaari, kere ɗo, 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 ɗo. Si Allahu lanno jaɓi, hay so heɓoyi goɗɗi ko hara ko hay koye teeɗi fayda, o inna, ɓay miɗo anndi ko wowluno ko, mi naata e ɗum few. Ko ɗum wasi Allah wi, "Wa qulu linnasi husnan", wowlana yimɓen konnguɗi moƴƴi. Sonnaajo on, yo jogo konngol moƴƴol hakkunde makko e moodi makko, jikke moƴƴe. Hay si moodi makko waɗi piiji goɗɗi goo, kanko taw firir ɗum no boniri. Yo wi, "Ah, no gasa hannde hara hiɗi ka telihi, no gasa hannde ko yette sooɓe, no gasa hannde." Janngo ara wowlira doyi. No woodi piiji buy ko doyi, régli haa ɓutti, ɓunni yilon, yimɓe sikken, e, ndaara, kaari, kaari ari, ha, haari noon ɗuman, e, no, hannde min mi yaaran ɓe fija e ɓe jala. Konngol moƴƴol ngol, konnguɗi bonɗi ɗin, ko ɗin addata tanaaji e albala'uji, hara ko en watta yila, e, moƴƴinen ka galle meɗen. Goɗɗo no waɗi ɗo gimol arabuujo, mo inni An-Nasiha Al-Ghaliya li Zawja Al-Muwaffaqa. Kala nanoowo Arab, mi torike, kala nanoowo Arab, yo eto cippinangol ɗon gimol, o heɗoo ngol. Waaju ko on ɗon waaji sonnaajo kon, mi heɗaaki waaju hewtuɗo, hattuɗo, wano on waaju ɗon. Si sonnaajo heɗike on ɗon waaju, gollitirii mo, kanko e moodi makko, sonko watta haala, watta haa ñande mayde sendi ɓe. En torike Allah, yo Allah moƴƴinan en alhaaliiji ɗin. Allah waɗu en muwaffaqin, hara ko ɗum ɗo Allah newnuno. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Voilà. Alhamdulillahi rabbil alamin. En tarike Allah subhanahu wa ta'ala newnanɗo en taweede ɗo, jentorani fii mi tantini, tawi ko faamiri no min mi faamiri noon, mi wewliri konguɗi ɗin. En tarike Allah Ko yowndire mawdu on, ko no jogi awlawiya. Si lutto e lutta ɗiya. E aɗo e jokkitaade ɗo hara, inchallah, e noddana en imam Boubou ɗo. E haynike woɓɓe ka taabal yeeso ɗo, ɓe sifa men kon ɗo ni ɓen, inchallah. Hara imam Boubou. Alhamdulillah rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi, docteur, mi jooni o waɗi hakke, ko ƴetti konngol yeeso ɗo, naa ko juuti mo. Aɗa ko président kam woni autorité université o. Aɗa, toon e yeeso mon ɗo. Naam. Haray commune o kadi, sœur Bani ɓen ɗo kala représenté commune Sonko Niama. Haray ko tawli maɓɓe. Machallah. Haray docteur, ɓen ɓe timmida yeeso ɓen ɗo. Ɓay occasion o ñemike hannde, haray ko toragol ɗo duwa moƴƴa, ɓeydanami duwa moƴƴa. Haray ko neɗɗo daraniiɗo fii diina ka moƴƴa ka université, ka hella ka laamu. Haray ɓe nganndi université o ɗo no waɗi jaabi, kono nder kuuɗol nga. Haray gila 2005, on jaabi fuɗɗa. E kala ko conférence ɗi kala ɗo ga docteur, haray ko ɓee ɗo Allah woni ɓaawo to. Haray kala kaydi autorité o to, ko wallitee ko haa e maɓɓe. Allah ƴawni ɓe haa jooni assistant recteur o. Haray kala ko naati toon, so woni haani naati, haray menen ko haa ɗo ɓe naati. Ko lutti ko wallahi, kamɓe daranto haa mi hewta kadi no waawi hewtude ɗon. Haray hannde e toyo yo wara ɓe. Inchallah. Haray ɗum ɗo yettina ko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Torki Allah, yo Allah ɓantu fii maɓɓe. Yo Allah o jaɓan ɓe golleeji ko ɓe woni e waɗde kon fof. Yo Allah townu daraja on. Torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah o naɓir ɓe yeeso. Yo Allah o jaɓan ɓe ko ɓe waɗi kon. Yo Allah waɗu ɓe taƴooɓe kutu. En fof yo Allah waɗu en julɓe moƴƴuɓe naataaɓe aljanna. Allah waɗa en kurkantooɓe ka diina ɗo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وزكي أنفسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم رب صل على محمد وسلم. جزاه الله خيرا. Voilà, haray inchallah, jonne kadi konngol ngol docteur Aboubacar ɗo. E ɓeɗo mbaɗane taarif inchallah, fii yewtere docteur ɗo inchallah. Haray docteur, kadi ko tattani. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, newnanɗo en naftorɗo e yewtere ɗo kadi hannde. En fotti ɗo fottandeeji heewɗi e mawduuji sertuɗi. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo jaɓan en, o waɗa en nanooɓe, o hollitira kadi. Mawɓe meɗen ɓen, karamoko meɗen ɗon, Allah ɓeydan ɓe cellal ngal, duumina ɓe hoore meɗen, ya rabbal alamin. Haray yewtere nde mi alaa taali e fus wona e mum. E faamike walla faamike, inchallahu taala. Hikken ɗo question ji seeɗa ko yowondiri e mawdu o, lande ko yowondiri e ko yewta ɗon fii resugol ɓuri gooto, nafooreeji e lorraaji yaltotooji e muuɗum. Lande buy arii ga, kono en suɓay ɓurɗe ɗen ɓattaade, maa ɗum ɓatti ɗen mawdu o tigi. Tawi goɗɗe ɗen ƴettaaka, haray ɓe yaafo, ƴetten tawde ɗen ko himagol ko yewta hannde, inchallahu taala. Tan on yonoyaani ɗi fof, haray ƴetti ɗi en jaabude nokku goo, inchallahu taala. Ko suɓa. Haray hannde aranal ngal ɗo, ɓe ɗo ko lanndi ko wuurudugol e sonnaajo, sonnaaɓe nokku ngootu, maa ɗum senndondira ɓe. Ko on ɗum docteur Amadou conseilla e fii ɗum ɗo. Ati kala ɓe yewti kam makko. Haray waɗugol sonnaaɓe nokku ngootu e senndingol ɓe waɗa ɓe mo ɓe feere, ɗo no lanndii taho moyen on. Si tawii mo jogii moyen waɗugol ɓe mo ɓe feere, tawi ko ɗum ɓurani ɓe, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Waɗugol ɓe mo ɓe feere, fii kala haray dépense on, ko ɗon ɓurta ɗuuɗude, kono ko wi'uɗen kon kadi haray, si mo o mantoto kadi haray ko ɗon so o mantoto. Si tawi noon moyen alaa, haray o wattaake, forsataake bee ɓe wona nokkeeli ɗiɗi sertuɗi. Ko on tun, ko mo bee maɓɓe wona e chambre. Mo bee o waɗanay ɗum chambre, fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Sonnaaɓe makko ɓe mo bee ko chambre gooto, chambre, chambre, chambre nun. Naawigol ko bee appartement. Si tawi noon no newi, ko ɓuttinta kon, fayde ko jaasinta ñooña on, ko waɗugol sonnaajo bee feere. Ɗon, si ɓe reenindira, fayda ko woogondiral ngal addata gere on. Si tawi ko moyen no woodi, si tawi moyen alaa, haray ko wi'uɗen ɗaa kon, wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Eɗo lanndi o yami ɗuɗɗal ngal ko sarti fii jonnugol. Al adadu shartun lizzawaj. Yani ta'addud on yani? Ta'addud on. Yani woɓɓe lanndi ɗo ene nunɗal ngal ko sharti fii yo on tigi yo njombu buy, e galibu zanni on ƴetteten. Si tawii mo tanƴini, mo tanƴini haa ɓadii fellude, o nunɗay hakkunde rewɓe makko ɓen, hari no dagii ka o ƴetta. So yawii noon o tawoyi o waawataa nunɗude fes, o wallina. Nafsu aya on, "Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum." Si on hulii, si on hulii wonde on nunɗataa ɗo, on tigi hulu. Si tawii mo suusi, imo tanƴini, haray no sella ka o njomba ɗiɗo. En wi'ii non nunɗal ngal ko beru taaga on. Honno woni taaga on? Ko woni yaasi kon, conci ɗin, ñaametee on, ka waaletee ɗon, e ndaɗɗudi ndin. Ɗum ɗo ko yimɓe ɓe yiyata yaasi kon, ko yo on tigi nunɗu. No woodi piihoy goo ko waɗirtee ko ɓay yani, wano ñawndugol. Ko nawnu ɗo ñawndetee mo, si goɗɗo nawni o ñawndaama, ta oya mo nawna inno min kadi on yoɓay lan coggu ko ñawnduɗon o ɗaa kon. E misal, wasi tawi kadi ko o janngoowo, kanko emo janngude, ka janngetee ton ko yoɓetee ɗum, e transport mum. Donc, o ƴetta mo, o ƴettu mo e hoore condition, ha, mi janngay dey, a yoɓay lan transport kadi mi jannga, a yoɓay lan ka mi janngata ɗon. O ƴetti mo e hoore ɗum, tawi arano on non kañum alaano janngude, naataali lekkol. O wiyata ɗon min kadi a jonna lan, remboursay lan, ko yoɓanta oya kon. E misal, si paɗal oo ɗoo lanni, o soddanno ɓe paɗe, oo ɗaa paɗe mum ɗen lanni, oo ɗaa paɗe mum ɗen lannaali. O innata jooni non, a seppay ɗon, haa tuma paɗe oo ɗan lanni, on tuma to mi soodanan onon ɗiɗo kadi. Ɗin piiji ko haa to wano téléphone kadi, sa soodanii ɓe téléphone ji, oo ɗaa téléphone mum on boni, yani ya waawi mo soodande téléphone, si oya kadi téléphone mum boni, an, on non kadi soodanaama. Ko sifa on ɗum, nun ɗaa sifa non, sifa, ko sifa on ɗum ɗon. Non na charte. Be on tigi ne taw pellet, O wonda, "Wallahi, mi nunɗay hakkunde maɓɓe." Si inne non en huma e dewgal ɗimmal ngal. La, ko ghalibu dhanni, wa billahi tawfiq. Oɗo lanndi sonnaajo o yaltuno daɗi ka o inna, min mi wakkilaaki ɗon nde ɗimmi. Ɓe lanndi ɗo si tawi sonnaajo no waawi wi'ude, "Min mi wakkilaaki wonde ɗimmo." Imo waawi wowlude. Kono ko Allah watta ko faalaa ko. No woodi wi'ɓe wonataa ɗimmo few, Allah waɗoy ɓe tammo. Miɗo anndi ka woni goy. E kadi acce hakke, acce hakke, wonaa wongol ɗimmo, maa wongol arano, fayde na ɗum ɗon woni, na ɗum ɗon woni tigi tigi on. No woodi wonɓe ɗimmooɓe, hara ɓe hitta few. Hara ko arano on hitti. No woodi woɓɓe, fayde ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko ɗimmooɓe ɓen, ko ɓen ɓuri hittude. Gorko dulla ko kesum weli. Toro Allah, yo Allah okkore gorko moƴƴo, Allah fewtina ɓernde makko nden e ma. Wonɗa arano, wonɗa ɗimmo, wonɗa tammo, wonɗa nayaɓo. Ta jaɓu tun wonde jowaɓo. Haray gasi. Naam. Oɗo lanndi o, o jombi nayo. Mo jombi nayo. Ma so jombi haa nayi, mo faala jombude kadi goɗɗo, ko honno kadi? A acce hakke, acce hakke. Ɗo o faala jaabaade ne. Acce hakke. Solution no woodi. Si yette soojo on jombi sonnaaɓe nayo, o yi'i jiwo ma sonnaajo, o faalaama mo jombude. Alqur'aana no dagini, "Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an." Imo waawi ndaarugol e ɓen ɗon nayooɓe ɓe o jaasi yiɗude. O inna, "Jooni an on haray mi accitiima, jooni mi darnanoyte kuriya, chambre tati e salon, awa mi dépense haa heɓa moodibbo, awa kono an jooni faala ya potto, mi ɓanna jiwun ko jiwun waawi dankaade beeraawo." E misal, wonaa mo ko bayaagal non, laysa minal muru'a. Wonaa e makko bayaagal, wonaa e jikke few jeyaa. Kono non harma, no dagi ka o accita mo, o dakumita mo, o okkora mo goɗɗum ko o kipa, no wona ɗon haa o heɓa goɗɗo ko jomba mo, wona haa edda on timma. Si tawi ko gootal o acciti mo, o habboto haa edda on timma, so jomba oya dey, sina ɗum ara o jombi njowo. Si so jombi mo e nder edda on, tawi ko edda raji'iya, haray mu'tadda raji'iyan, on ɗon ko kontaaɗo ko ɓeyngu. Si mo hawji haa, yo wi, "Mi accitiima tati, mi accitiima, mi accitiima, mi accitiima." Ɗum haray janngo mo waawi jomboyde. Kono naa jikku moƴƴo few. Si tawino ɗum arana sabu jikkuuji moƴƴi ɗum, hara miɗo anndi woɓɓe goo ɓe waɗino ɗum. Kono sabu jikku moƴƴo, naam. Oɗo lanndi o, mo sonnaajo ɓuri gooto. Kono mo tuuru mo woni e dañoyta no feewi. Mo tuuru mo woni e dañoyta, tawi mo feewi. Mo fiili? Mo fiili. Wala ɗon. Mo faala non ɓeyngu makko goo. Ɗon no waawi wonde ka sonnaajo gooto mo fiilaaki o. E ɓeeɗo o wi wo ko jogiiɗo sonnaaɓe ɗiɗo. Sonnaajo mo tuuru mum on fewndi on mo o waalata ka mum on no wonde ƴiiƴam fiilayeeru, wonde règle. Est-ce que no dagoo ka o yahana oya to laaɓuɗo? Dagaaki sina hara oɗa newnan mo. Jooni mi faalɗo wattande en ɗo, tentini worɓe ɓen. Debbo fiiliiɗo no jogii ñalaande. Nawnuɗo tawa waawataa ko yiidaade e mum no jogii ñalaande. Ɓeyɗo wonɗo e muyninde tawa yiidataake e muuɗum fewndo ɗon no jogii ñalaande. Ɓe na fii, yani jonnitugol mo ñalaande, na wi'ugol tun ko ɓe argol ɓe yiida e ndaɗɗudi. Ko o arta o naata ɗon kon tun, sonnaajo on yi'a mo, yimɓe ɓe yi'a mo naati ka makko ɗon, ɗum ko teddungal non. Ɗum ɗon ko haqqe debbo on obligatoire. Si o jeejii mo non, o tawi tigi on ko yette soojo, o inna haray ɗo muraan ɗum hannde fewndo ɗo. Ɗum waawataa waalirde ni tun non. Ɗumanni no ɗumantinni ha mi jeejii ma. No sella ka okka, so okki sinaa ɗum naa yo yaw few, yo yaw falu baafal ngal haa moƴƴa. Yette saabi on datto. Dagaaki haray few. O anndi non buy no sikka, sonnaajo wonɗo e muyninde, jonnitaake ñalaande. Ɓay o alaa haaju e gorko fewndo ɗon. Ma wonduɗo e fiilayro, ma nawnuɗo. La, abadan. Sharia on naa no warri few. Sharia on no wi'i ɓee ɗoo no jogi ñalaande ko yonti yaw waala ka maɓɓe ton, sinaa hara ko kamɓe okki siinaa maɓɓe ñalaande nden, wa billahi tawfiq. Jazakumullah khairan. O lanndi mo wonde moodi makko no jomba kono gorko on alaa ɗon. Wonde famille gorko on, ɓe sakka non, problème waɗay, ɓe songay ɗon. Yalni mo waawi toppande hoore makko, fii ɗo e ko enɗan hakkunde makko e Allah. Hakkunde makko e Allah. Aywa, gorko on alaa ɗo, kamɓe no sonji mo, ɓe sontude ñande. O, on gelike ɗo ko eni sonnaajo on, moodi makko alaa ɗo, kanko ka famille moodi makko woni, aray sonko wingi no ɗuuɗi, wosi mo torto hoore makko sabu ɗum ɗon kulol taw haɓudu e Allah. Si tawi kanko woni tooñude, on so oɗo o huli haɓudugol e Allah, ja kanko woni tooñude. Sinaa ɗum fii ɓe sonki, si tawi naa kanko woni tooñude, o haɓidata e Allah fii ɗum goy. No ɗo jooni ko on no ngo watta, yo yeeto moodi makko, moodi makko ɗaɓɓana mo ka o wona feere, maa o wona ka famille mawɓe makko ɓen kanko. Yani dagaaki ka lorrira ɓeyngu ma famille ma on. Dagaaki ka lorrira famille ma on ɓeyngu ma. Ad-dararu yuzalu. La darara wala dirara. Wota lorru, wota jaɓu lorreede, wota jaɓu lorrugol. Si tawi tun famille on e makko feppa, kanko gorko on, ko kanko responsable. No waɗɗii mo yo ƴettu ɓeyngu makko, o naɓa nokku goo. Imma ka ɓeynguure, e ɓeyngu makko, o naɓana mo ton dépense on. Haa tuma o ari. Fayda ko heewi kon, ko wonde nge yiide kon, ɓe on ɓe jombude yaha, accida ɓeyngu mum e famille muɗum, haray ñiiti ñaataare no ɗuuɗi e muɗum. Wonde ko jiwɓe ɓen, metti waɗɗi mo yo pottindir, sinaa ɗum ɗo haray ko kanko jogi responsabilité on. Wa billahi tawfiq. Oɗo lanndi o heɓani, o heɓiri ni nder dewgal. Oɗo sonnaajo o heɓiri ni e nder dewgal. Ani ɓiɗɗo zina. Yalde mo waawi wontude ɗon e gorko on ka, ɗum ɗon woni haa e sii. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hulɓini on. Jooni debbo wonduɗo e moodi mum, wonɗo e dewgal, heɓanoya gorko goo. Wo jooni non yarli haray dewgal ngal boni, ɓe waawi, yani ko ɓe serto few. No dewgal ngal bonaali, gorko e debbo, aade nge ɓeyngu mum, fii goɗɗo e maɓɓe waɗi zina, koko harmi o waɗi, kono ɗum bonnataa dewgal ngal, jowataa e dewgal ngal. Ko woni, si o ƴettanoyi debbo goo reedu, gorko goo reedu, yaafo ɗon, wonaa yo moodi makko yiidu e makko fewndo ka o reedani goɗɗo ɗon. Laaɗo maaki wota yarnir ndiyam maa ɗan ko aawa. Jooni non o anndi ko bee o anndina ɗum moodi makko. Sinaa ɗum o askintinnay jooni ndun reedu ɗon e moodi makko, wona ko ɓiɗɗo makko. O naadi ka famille, mo jeyaaka ka famille. Ɗum wattaake few, ko ɗum woni tana e albalaa o. O waɗay kadi moodi makko yiida e makko ɗon, kañum no sikka ko reedu muɗum no yarna ɗon ko aawa. O waɗi kadi ko harmi. So o qirritike non jooni, moodi makko yo pottito mo fewndo ɗon haa tuma o jibinoyi wo. So o jibini, on ɗon jonnite dewol ngol. Dewgal ngal no heddi ka heddi ɗo, ngal sellike. Ko kanko anndi ko hawnde o muññoto ɓeyngu makko si ɓe fuɗɗo yiidude. Kono noon yo wi o waɗa tun moofo maafa ɗon, o fanka ɗon, wona ko moodi makko jeyi reedu ndun, ko ɗon woni tana on. Torki Allah yo Allah dandu en ɗum. A, si tawi gorko on no faala, ɗon no waawi wonde sabu haa gorko on accita mo. Ɗum ko kanko anndi, ko ella moolanaaɗo. Ko ella feeñuɗo moolanaaɗo Allah, ɓeyngu aaden accugol mo ɗon yaha heɓi gorko goo heɓina mo. Ɗum ko ella newnayɗo yo accutu. Kono noon forsata, na forcé. Na obligatoire ɓe o accita. Si mo yiɗi mo, tawi no wela mo, no waɗi woɓɓe goo, sonnaaɓe no wela on tigi, ko sonnaajo on waɗi o, ara on tigi waawi muññaade. Aray mo waawi muññaade ɗon. En tout cas, ko wi'uɗen non, aray ko e debbo on yo qirrito ɗum ɗon dey. Wota o naadu e nder famille ɓiɗɗo mo jeyaaka ton. Wa billahi tawfiq. Jazakumullah khairan. Oɗon lanndi ittisaalu vidéo ma'a zawj. Ɗum wonno ko vidéo, ma ɗum e photo. Moddu fewndiiɗo ɗo on, ɓe tawata no hakkunde moodi mum ko gaɗa e gaani. Ɓe yewtugol appel vidéo, en anndi ɗum hannde no jaali moƴƴi, hannde ko ɗum fay ɗi iPhone ji e Android ji fayda, ɗi golla ɗum golle moƴƴe, fayda ko ɗum ɗi woni e gollude. Ɗo ko yo anndu, yo neɗɗo on anndu taho e o technologie, o technologie no développé moƴƴi. Wota sikku jooni ko waɗɗa ka téléphone ma ko wonde ko an tun anndi fii mum. Ta sikku ɗum de, no waawi wonde ara jooni kon ko moodi ma reeni e maaɗa, 10, 20 no reeni ɗum kadi. No waawi piratde compte ma on, tawa kala ko téléphone ma on, kala ko woni nder ton kon, iɓe reeni. A anndi no hulɓini? Hannde o, yani, piiji ko ɗum ɗon ko ɓuri moƴƴude hara on tigi waɗaali. Si tawi no annda, si tawi woni hara hiɓe nokku ngotun, kamɓe ɗo tun reenidiri, goɗɗo goo tato reenaaɓe. So wonaa hara ko Alla woni tataɓo on. An no dagi ka yi'a e ɓeyngu muɗum piiji ɗin fow, no dagi ka ɓeyngu makko yi'a e makko piiji ɗin fow, awra makko na ella. Kono ko hulɓini ko ɗum ɗa, ko taw hara goɗɗo gar no yurnaade toon, no reeni kañum kadi. Kono noon woni muraadu ndu. Billahi tawfiq. Oɗo inni ko fodino ɓeyngu makko, ɗo no jombaynoo mo, kanko tun o jomba. Kono nden alaa o tawi ko ma o jomba goɗɗo ko. Ɗon mo jomba. E no jeyaa e sartiiji yeddondiraaɗi ɗin hakkunde karamokooɓe fiqhu ɓen, ene ɗi hunnete ka ɗi hunnataake. Sarti sonnaajo wiigol min si a jombii lan, a jombataa goɗɗo hannde kadi, haray lannii an e sonnaajo goo ka aljanna. Gorko on inna awa, ɓay no yiɗi fewndo ɗon, nunna. Yalli no waɗɗii mo yo hunnu ɗum. Karamokooɓe no yeddondiri, woɓɓe inni hii ko be o hunna. Ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al muslimuna ala shurutihim." Julɓe ɓen ko e hoore sartiiji ɗin ɓe yahata. Ko ɓe waɗi condition kon ɓe yaha e hoore mum. Woɓɓe inni o woye, sartiiji hunneteeɗi ɗin ko sartiiji ɗi harminaali ko dagii. Amma kullu sharti laysa fi kitabillahi fa huwa batilun walaw kana mi'ata sharti. Sarti mo alaa ka deftere Allah ko meere, hay si woni sartiiji 100 ɗum ɗon alaa ka deftere Allah. Kono ko goonga no daganii gorko on, ko ɓuri moƴƴude ko yo hunnu. Yo hunnu aadi ndin. So o heɓoyi noon empêchement tawi he ko yette bariijo, o waawataa ɗo on hewti ittu ka yitere, oɗo gayna, oɗo tun gaynantaa mo few. O heɓi nden annde. Naam, no dagii ka o jomba, kono debbo on kadi no jogii choix. Hedda goɗɗo ma tottagol hoore mum. Debbo no jonna ballon nden e inone ɗin. Jooni moodi ma heɓi annde fii jombugol. On halduno o jombataa sina an. O tawi an a gaynantaa mo. Jooni sariya on newni yo jombu. Sariya on jonniima choix a won wakkilagol wona ɗo. Ma ɗum a tottagol hoore ma obligatoire o jonnite. Ɓuran ma o. Ko ɗum ɗo ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen, wa billahi tawfiq. Jazakumullah khairan. Goɗɗo lanndi o, so tawi moodi ma no jombi ɗiɗo, haa woni deuxième ɗo. Si moodi ma no jombi, Moodi an, ka moodi on tigi. Tawi o inni moodi makko no jombi ɗiɗo. Kanko woni ɗimmo. Moodi makko no wondi yaran ɗon Europe. Ɓe ara e Lagine ga chaque 6 mois. Jooni noon ɓe arday kadi on. Jooni noon si ɓe ardi, est-ce que ñalaaɗe ɗon kadi ɓe senday? Ka kanko ɓay mo Lagine ga mo muññi, mo habbi. Ɓe wona, lebbi jeelu ɓe wonata? Ɓe ara e Lagine o chaque 6 mois. Ɓe wona wa jeelu? Ga on no quelques jours, parce que ɗum wona. Ɗo haray, si tawi woni on tigi no wondi e ɓeyngu muɗum e leydi goo, wano lebbi jeego, himo acci oya sonnaajo ga, si ɓe o ardoyi oya sonnaajo, ɗon ɓe sendata tuuruji ɗin de beru ko woni ga kon, beru ko woni ga kon ko o sonnaajo ga, haray jeyi tuuruji ɗin ko waɗi, hay ɗum ɗon yonata, ko yo wattu kadi tuubu buye, mi torike ma yaafuye yandi sabu Allah, o watta hoore ɗon, kono na yo senditan mo, e oya mo o wondi to e nder lebbi jeego. Haray o nani nunɗal. Adude on nunɗal ngal ko yo ar, o wonda e o ga beru ko ɓe won ɗon kon lewru, si ko lewru woto, si ko lebbi ɗiɗi, o wonda e o ga tun, o toro mo yaafuye kadi e hoore ɗum, ɓe hoota. Oya yo muñño, ɓay si ɓe hooti ton kamɓe tun, o ala mo sendodata. Haray ko ɗum woni nunɗal ngal, wa billahi tawfiq. Oɗo lanndi o sonno makko yennay biro makko. Yalla ɗum ɗon no waawi waɗa accugol haa ɗum seeɗa. Yo accu ɗon ko waɗa, ko waɗa. Aban ko annduɗen kon, aaden ko yo teddin esiraaɓe mum. Gorko ko yo teddin esiraaɓe muɗum ɓen. Sonnaajo kadi ko yo teddin esiraaɓe muɗum. Ko ɗum woni ko annduɗen kon. Ko ɗum Lislaamu kadi yamiri. Kono si o yenni biro makko, e ɗum ɗo no newna yo accutu mo. No newna accutugol mo ngol, kono bonnata dewgal ngal. Wiyata ko automatiquement ɓaawo yenni yumma makko, lanni hannde ka dewgal ala hakkunde maɓɓe. Ko ɓuri moƴƴude kon yo ndaari ko fii honɗum ɓeyngu makko yennani yumma makko. Yummiraaɓe goo welaa wondude hay seeɗa, ɓe siinay ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe on ɓuri ko ɓe siinata siina maɓɓe kon. Ko ɗum waɗi ko ɓuri moƴƴude ko potndirgol ɓeyngu muɗum e mawɓe mum ɓen, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Heddo o ara o yanganoo ɓe seeɗa, maa o ara o nelda ɓe, kono wondigal woogondiral adday yawre. Kono noon, sonnaajo ko satti wo, ko satti taw waɗ ɗum, taw yennu biro mawdi makko. Si ɓe waɗi mo ko metti, mawdi makko, no o yeeto mawdi makko, ma o yeeto mawɓe makko ɓe, ma o immo o yaha, beta. Kono hoyre nden, hoyre nden wonaa jikku julɗo. Wonaa jikku julɗo. An min mo dewgal ngal, ngal bonaali, jooni ko gorko on anndi ko no regilitta ɗum ɗon. So woɗɗondiray ɓe, e si tawi o accitay, kono dewgal ngal bonaali sabu hoyre nden tun. Wa billahi tawfiq. Accirtani. Ande je lutti. Yettani ɗum. Kono o yewi mi ronki. Ɗiɗi, ɗiɗi. Su'al al-akhir, aw qabla al-akhir. Oɗo lanndi lanndal tumandingal, ko kesal seeɗa. O wi o sonnaajo makko arano ɓe haldi, o mari entreprise. O inni mi jonnete pourcentage tel, fii ya accu mi jomba ɗimmo. Ɓe haldi ɗum, ɗum ɗon laatike tawa kadi debbo ɗimmo alaa to kañum e poussé pourcentage. Ken ɗum no dagoo. No dagora huunde wootere, tawa debbo ɗimmo on no anndi ɗum. O yeeto debbo ɗimmo on, ha, ka entreprise an ɗo, miɗo waɗani debbo an arano on pourcentage tel fii yo mi jombe e hoore an a heɓata toon hay fus. Ɗa wakkili? O inni, miɗo wakkili. Haray ɗo dagi. Kono noon si ko kamɓe ɗo tun yewti, o yewtaali ɗum debbo arano on, haa debbo ɗimmo on, haa debbo ɗimmo on aroyi, tawi jaka ndu muraadu ko ni woniri, ɗon haray ko yo firte. Haray ko tooñe, haray ko zulmu. Naam. Ngal ɗo en ko wonde woni makko duuɓi 8, ɓe heɓi ɗanɗi, o inni gorko o ɗaɓɓu lekki, gorko nana jaɓu. Haray kono ɗum waɗata hoore makko e sari gorko. Si tawi gorko on no waawi mo huntande haaju, ko ɓiɓɓe woni alaa e heɓaade, maanaa ko gilkoy koy woni maykoy, ko okumu. Aray mo suɓina hakkunde muññagol wona ɗon e tortagol hoore muɗum. No woodi woɓɓe goo, aray ɓe waawi huntande sonnaajo on haaju, kono ndiyan ɗan ko bonɗan. Insémination on gasirta ɗon. Insémination on gasi wo, hara on ndiyan ɗan hiɗan wuuri ko gilkoy koy fanɗi. Donc ɓe waawi suɓoygol tawi duudo bonkoyno toon, moƴƴoyno toon. Jooni, technologie on ka médecine no newna on, ɓe suutoya toon, ɓe mooɓindira haa ɓe annda o quantité ɗo, ɗum ɗo no waawi heɓinde debbo on, ɓe watta ka ranga debbo on. Kono si tawi ko maykoy few, ɗum ɗon dagataako ƴettugol maniyu goɗɗo goo, ara wattana debbo on. Woɓɓe goo no waɗde koy. Woɓɓe no yaade ɗo Endo arta e ɓikkoy danahoy pen. Ɗum ɗon dagaaki. Jooni noon, ɗum ɗon ko kaa. Kaa goɗɗo goo, woɓɓe ko hara e moteur on ko ɗaani ɗum few, gollata fes. Ɗo, sonnaajo on yo muññano mo hitaande, o ñawndo. Si marsi, awa, si marsaali, ko yo torto hoore makko. Parce que heewa o wonugol ɗon, ta o alaa yaade nokku goo, o heddo ɗon tun. O alaa heɓirde ɗon, o alaa ɗaɓɓirde nokku goo. Wonaa yo jaɓu kadi halfineede. Anndi jaka halfinegol ngol. Fewndo ko ɓe mantuno lawnu, ɓe nanayno, ɓe na kaari marata hoɗo mo halfini. Ƴeeɓi telen année 60 on. Kono jaka ɗum no woodi haa jooni. Ko neeɓaali hay seeɗa sonnaajo noddimmi, o inni wo moodi makko marata hoɗo, gaynata hay fus. Wo kono mo halfini mo, mo wi o halfinay mo ɗon goɗɗo, si ɓe heɓi ɓiɓɓe, o ne'ay ka, o innay, o dambitoto e muɗum, o waɗay ni, o wattay ni. Mi inni, la ilaha illa. Mi sintiri ɗon taw ha. Debbo mbaalo no waɗi mo janngi diina seeɗa, o inni, o mi wakkilaaki, mi waɗay noon taw haalan en karama koɓɓe ɓen. Allah wallitay ko min o lanndi. Mi anndaa de ko honno wattirno, kono ko mi wolanno mo ɗon, ko mi sikka wakkiloto hannde kadi. Walla al musa. Si tawi ko noon wayi, tawi o gaynata few, ɗum haray ko yo accutu sonnaajo on, sonnaajo on ɗaɓɓira nokku o ka e huntata haaju muɗum, wa billahi tawfiq. Voilà, alhamdulillahi rabbil alamin. En ɓurtiran Allah subhanahu wa ta'ala ila ɗum to hewti ɗo, machallah. Eyi, ɗo juulen. Arɓe ɓe nanda lande ɓe hari no ɗuuɗi kam, machallah. Assalamu aleykum. Mbiɗa anndi ɓe de. Seydi Bari, jarama de. Ala e moɗon. Ronki jam. No hay fideji. Machallah. Awa, shukran. Barakallahu fiik. Donc, haray ɓen tori kadi docteur ɓe newna en ɗo à partir de 14 heures. Donc, en woni minute fawɗo ɗo, fii en continue haaluji ngol, inchallah. Voilà, haray wonde hikkude ɗo, inchallah. E haray moƴƴoɓe ɗen no voile mon identité, no waɗa docteur, ko wiyetee kon attestation. E nder on attestation ɗo, newna noon lan mi jannga ko winndi kon e makko, inchallah. Attestation de reconnaissance décernée à docteur Mamadou Bari en reconnaissance de la noble contribution à la conférence islamique organisée le 23 novembre 2025 par l'association Le Voile Mon Identité. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala vous récompense abondamment, vous accorde sa baraka, renforce votre science et vous élève parmi les serviteurs sincères de la Oumma. Amin. Donc, en nodday Docteur Yahya Keita, fii yo ɓe jonna en docteur Mouhamadou Wuri Bari, o satisfait ɗo, inchallah, attestation ɗo, inchallah. Voilà, haray kadi fof no tora, inchallah, newnuɗen noon ka jaamiu. Haray ɓe heblani en no haalirnoɗen noon ka fuɗɗoode, nafakka no woodi. Ara, voilà, en takkaaki haa nafakka on waɗa, inchallah. Si on kadi nafakka ɗon gasi, haray no wayi, ɓe wayi newnande docteur en ɓe to ɓenen hettiɓe haray activité ji goo no heddi, inchallah, ɗi haanen tawdeede, fii yo haaju on ɓurtu gasude, inchallah. Haray barakallahu fiina, amin. Ala, machallah. Allah yahfadu jamiya, Allah yubarik fi jamiya. Allah waɗ barke jamiya o. Allah waɗ barke jamiya o. Allah jaɓan en golle men ɗen fof. Waɗa en mala mi weltori teddungal ngal nani. Shukran, shukran.